Fakob Sénégal ko nokku gardo safrude caɗele kuɓeje mon kala liggotoɗo e kuɓeje walla e peinture wat ko yawi jettoɗa min ɓerde ma ɓuuɓa Fakob Sénégal woni un sponsor leader yewtere mon Debbo Africa. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal jettuɗen Allah en juuli Mouhamadou Thioubadou ɓurɗo windere en jetti jinnamen en juulima papa men wasila men Nouridine Hamad Adou Rahi en dore makko en juurima ɗon dendagal serɓe furankoɓe en jetti Allah kadi dokkuɗen kadi hande cellal hokken coftal ha mbawɗen adde joɗanade bandiraɓe émission men kewɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha émission men Debbo Africa taw ko ɓinguel mon baɗiraguel mon bandiraguel mon deweni no ken wiide Salidia debbo mañum liduɓe e lidu bano buuɗi sippatore sippata jaam li heewi waɗande on en jetti Allah kadi en jetti duusoɓe en e émission en e kala saaha woni Fakob Sénégal mbiɗen so nani Fakob Sénégal noon ko fakko mo Tidiane Bousso Tidiane ko Tidiane bewɗo belɗo Bousso ko bandu Maysour ko gorko mo Agnam Siwol noon on gandu Fakob Sénégal ko kenkayri men e moderne gonɗo ho e Véden Sika Mermoz men garton inchallah hokkude bandiraɓe tongode nde so ɗum yahori hande kadi eɗen jooɗi ɗo e rewɓe fuurankoɓe oɗon gandi son jiiɗo min goni ɗo mon gandu tigui mon nan guertoɗe ene jogga eko way noon mon gandu tigui hande min jalti Dakar emin ɗo e tigui Fouta Kumbaro wadde ɗo hande emin ɗo e jumdonde Masina Toro mo yiyani jumne nani ɗum min joddi ɗo hande rewɓe jumanaɓe ɓe ganduɗa ko rewɓe tigui tiɗɓe dariɓe ɓe ganduɗa liggotoɓe e nder ko wiyete transformation céréale dariɓe ɓe mbaɗani baissé les bras hay ñalawma goto kono noon wadde gasata ha dokken konngol nene meɗen Mariame Ndiaye o salmina bandiraɓe o juuro ɗumen nen Mayram bisimilla ma e Pindi TV. Assalamu alaikum moɗon bandiraɓe Pindi TV min calmini mon min jarnima mon min mbi mon bisimilla mon e wuuro mon bisimilla mon e nokku moɗon aldray mon ɗo ko Mayram Ndiaye ɓurɗo andirede Fati Umbel. A jarama Seydi Ndiaye sen gummimo toon ene sawnoma e Habsa Mangane rokkuma micro kanko no salmina bandiraɓe. Assalamu alaikum moɗon Pindi TV on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere min calminimon onon fof e kuuɓal min beltanima mon kadi e garangal mon ɗo e jumdonde Masina Toro amin mbiye moɗon bisimilla moɗon e wuuro ngo bisimilla moɗon haaldata e mon ɗo ko giɗo moɗon sehil moɗon Habsa Mangara ɓurɗo andirede Dieynabou Mamadou Mangara. A jarama nen Mariame ƴetta micro o mbaɗa men présenté ɓeɗo sawdi men ɗo jooɗiɓe ɗo on fo inde mum e yettode mum. Yo bandiraɓe hande on calminama juurama e cawdiɗo men o ɗo ko Ramata Ndiaye e rewi hen ko Fati Banal Dia rewi hen ko Ngari Sall rewi hen ko Fati Mayma Fati Fall rewi hen ko Mayram Sall e Coumba Ndiaye oɗo jooɗiɗo ka Coumba Ndiaye wiyete. Allah jarama nene wadde en calminiɓe kamɓe kala ko kamɓe cawdi on ɗo wadde kamɓe koye mabɓe ɓe jeeya tigui e diɗɗal jooɗigal ɗo ngal wadde ɓe jeeya e groupement waɗoɓe transformation céréale caggal ɗum en jetti Allah en jetti ardiɓe galle ɓe woni bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia en calminimamo min juurimamo bewɗo nen gueddaɗo ko noon tigui mawni ko Harouna Moussa Dia ha tour Burkina Faso en calmini en juurima directeur meɗen général Kaw Samba Diop mawɗo ardi bonnano ko ɗon dewreten calminen personnel Pindi kala nen Mariame so tawi min gari ɗo hande addi min ɗo ko sababde andude ko oɗon liggo kolko fate transformation céréale sa nani ɗum noon hande wonko min jiiɗo cengle emin jiiɗo ko wayno cahri emin jiiɗo lacciri emin jiiɗo nebameje ɗum foof inchallah momin gartu hen kono nen Mariame mbawi andude holde natɗon e ɗum ɗo kadi onon natɓe ɗum ɓe holno poɗɗon kadi beelo ko fedde walla. Eyo Allah jarama Salidia minen komin naati ko hen joni men gollo ɗum woni duuɓi sappo amin dilla hen no fewi ɗo e wuuro ngo. Woni duuɓi sappo ko natɗon hen beelo ko fedde walla holko ɗum woni? Ko ɗum fedde. Ko ɗum fedde no poɗɗon onon yimɓe fedde nde no poɗɗon? Minen min jeeyi amen goni 60 mo neɗɗo. 60 mo neɗɗo. Joni holno fedde nde ardi beele ko on jooɗi e nder leegal tan cosɗon ɗum walla won garɗo sosan on ɗum walla holno mbaɗɗon tan ha ɗum ara e moɗon ha cosɗon fedde ha mbatton wadde ɗum holno ɗum ardi? Eyo minen min cosino fedde kono aɗa andi pelle nden ɗo e Fouta wona pelle liggotoɗe kono min mbaɗi piyata min mbaɗi kaali min mbaɗi fedde nde jooɗi amen piya
nde yeehi ha yeeso min ji céréal o ɗo ne watti yaltude téléji ko nandi hen amen jeeɓa ɗum hen min darani minen ni wattude wadde ko way noon eyi min ummani ɗum min o ɗo hooram jolmi ɗo jaami Dakar jommi pormami hen gartumi pour mo min heddiɓe min continue min gona gollade wadde somin paami ko an sosi fedde nde kadi nde jaata aɗa fayi Dakar aɗa waɗoya formation nde beelo ko yimɓe cuɓima ya walla ko an tan andi oɗo formation no woodi jaaɗa waɗoyɗa formé ha pari après garɗa aɗa waɗa ɓe formé eyo nde jahatmi de ko min tan nawi hooram kono caggal mum mi dañci formation ngaji jaadi taw ko yimɓe ɓe cuɓotoɗum eyi mi dañci ɗum a dañci ɗum fedde mon nde ne jogui inde no nde wiyete fedde amen nde min mbinde ko Isiyan Jum Isiyan Jum min jogui hen kayitaji mum min jeehi hay bulusaji mum min mbaɗi hen inde fedde nde wadde somin paami ko GIE hay nde wona GIE ko groupement regroupement groupement woni ɗon eyi donc regroupement mon o mbiɗa ko fayi hande duuɓi sappo ko kuccuɗon ɗum ko an yano mbaɗeɗa formé Dakar gartuɗa ga e mbaɗɗa formé mbawi andude hoto formé ɗoɗa Dakar hol waɗoɓe ɗum formé Dakar kadi hol tawi won hol goɗɗo hono ma gonɗo e guure ɗe jiɗɗo waɗoyede formé e Dakar holno waɗata min kam lawol ndewnoɗa min kam lawol ndewnomi gonde jaami nde tawmi ko parcelle unité 10 mawnam tawno min waɗi formation mum aɓe keeɓi hen diplôme aji maɓɓe min nde garmi nde jommi formunoɗo ɓe o jaami galle mum formimi hen eyi no foti joɓɗama mbawi ɗum andude min nde joɓanmi toon formation mbanmi ko ujunnaje jeegom o formimi hen balɗe ɗiɗi formation koye nder balɗe ɗiɗi tan eyi nder balɗe ɗiɗi aɗa andi kam ɗi haal pulaar kam tindintake lacciri e cengle alhamdulillah nde formami hen tan coonmi toon machine teppo ɗum gadduɗo coonmi toon mbusuji ɗiɗo ko min addiɗo e jum eyi formation lacciri e cengle ɓi pullo formetaki ɗum kono eɗen gandi ene serti seeɗa waɗi noon ko no moftirte ni ha wasa bonde ɓe fof mboɗo sikki mata wonko watte hen a jarama watte hen ko mbusuji ɗi eɗen gandi eɗen gandi cakri kono en gandano yornude ɗum yornude ɗum mofta comme ni kañum e lacciri jorndi fof en kewano ɗum wadde joni noon aduna addi men ha ɗo ɗiɗo mbusuji gari ɗum ligge ɗum liggire no hanniri ni yorne ha yora waɗe mbusuji kaste joƴƴine eyi ko ɗum woni ko ɓeydumi ko ganduna koɓe tawno ko e hoora eyi mbusuji mbele jogui ko machine ngaji men walla mbusuji ɗi minen ko ni tan min codirtaɗi ni coodi toon mbusuji eyi saabu ɗum kañum sa ƴeewi waɗa hen ko suñu 60 so woni no minen mbaɗat min mbaɗat amen mbaɗatno tikkiraji amen minen min mbaɗa hen kono min mbaɗi hen ko inde fedde nde min mbaɗa hen ñalawma pewdaɗo pour service en aɗa garde wiye ko mofta ngal ɓurti walla ko nandi hen min mbaɗa hen dato e min mbaɗay ɗum ɗo min mbaɗay mbusuji mbaɗano mbusuji mbusuji tawde ko inde goɗɗo woni hen beele tawde woni fedde nde ganduɗa woni duuɓi sappo oɗon liggo hen Allah waɗi on dañi ha on mbawi wadde mbusuji kolon ɗum par ce que kolata ɗum ko haadi ko machine kolata ɗum beele on mbawa ƴewde on ne marque ko koye moɗon taw mbusuji ganduɗa ko inde moɗon woni hen eyo hay ɗum amen gone jaɓɓal mum saabu won ñanden mo kaldannomi wi ɗo e Podor min mbawi wadde feere min mbatta dañde mbusuji koye amen ɓisa men tardinde tan koko hawri ko e feeroji ɗi e gammuji ɗi tan ko ɗum dartina men kono min hooram mbeɗo fonno yaɓɓande ɗum yaha Podor eyi gonga tottanam micro o habsorde Habsa Mangane o waɗami présenté ko woni ɗo ko holko woni gueɗel hen fof holko woni assalamu aleykum moɗon lawol gongol salmini mon kadi weltanima mon machallah ɗum ɗo ko woni ɗo ko ene wayno woni ɗo ko cakri ɗum ɗo woni cakri ndi cakri jornadi eyi ɗiɗo ɗiɗi deggodirɗe eyi woni ɗo ko cengle koye ɗum ɗo ko koye samme eyi goɗɗo dewɗo hen woni rewi ɗon ɗum ɗon kadi ko koye samme woni ɗon ene wonde cengle ndemiri ene wonde lacciri jordi cewdi ene wonde nebam murtode ene wonde nebam ñebedayi
ene wonde nebam gerte ene wonde sabunde sabunde de hen sabunde wotere ko sabunde puddi woni nde to balere nde burboki woni burde ran wonde de mbeɗa sikki ko ɗiɗo gueɗe tan goni ɗo yeeso à part ɗum ɗo est ce que ɗon peewno ko wayno jaramejo ko wayno jiwuje ko wayno amen pewdarno jarameji amen pewde ji follere amen pewno ɗum fewdude ji follere o hay ji ñepe dayo amen pewdo ɗum amen pewde ji ɓohe amen pewde ji jabɓe ji ɗiɗon ji uji ɗi peeno toon beele en waɗi date mo ganduɗa ko nden gasara walla ene waɗi date o no foti ene waɗi date o noon kam durée o kam lebbi ɗiɗi so diwti ɗon tan kam heewani moƴƴude hedde lewru lebbi ɗiɗi yen tan kam oɗon durée kam min kam ko pewdanmomi ko so tawi defama ha moƴƴi no foti defirede ni kam wawi joɗade ha wona lebbi ɗiɗi wawi joɗade ha wona lebbi ɗiɗi enen fof eɗen gandi ɗum ɗo ko ñamde kadi kala ko fate banggue ñamde tan liggade ɗum weeɓani par ce que hunde foof nani hen sa totti neɗɗo ñaami tan so wodi ko heeɓi ɗum wiyata ko tottunoɗo ɗum ñaami o onon goni hen hande duuɓi sappo beele on meeɗa hebde ɗeɗon caɗele jeewon neɗɗo cengle tan walla jeewon neɗɗo lacciri exemple hay lacciri ndi jeewon ɗum wiyene herƴi walla jeewon neɗɗo cengle ko ñaamo reedu muɗum muusi wonko heeɓi ɗum beele ɗum wala ɗum yiiɗi hebde on ala dangi amen hen noon guila min ɓami wadde ɗum kam meeɗa hen dañde en caɗele saabu cengle ɗe ɗeɗo cengle somin ɗum ɗum machine hamen gasni min ceɗata ɗum ko ha laaɓa min loota ɗe ha laaɓa min jeego kaaƴe ɗe ha laaɓa min liira ɗum kadi ha yoora te somin liiri min bertata ko darat min bertata ko leeso min pawa hen darat min pawta hen darab goɗɗo min liira ɗum noon ha yoora ha ganduɗa holisi saabu so yoorani sa waɗi mbusuji ɗi ufat min liira ɗum ha yoora min fuɗɗo noon ɓedde ɗum min mbaɗa mbusuji ɗi min mbaɗa kaste gonga tottanama gayi nen Mariame ha joni koye hen gonɗen par ce que neɗɗo kala komo waɗa e gurdam makko o waɗirta hen ko haw ɓamto o waɗirta hen ko haw daña beele avant moɗon huccude wadde transformation céréale eko kuccuɗon hen ko won changement mo jiiɗon e gurdam moɗon won rendement mo waɗani moɗon wonko keɓaton hen ko ɗum gurta yettere Allah alhamdulillah rabbil alamin amen daña hen ha tengti noon joni oɗo saaha mo gonɗen ndemiri ni tiiɗi gawri no tiiɗi hande tiiɗi no feewi kono amen jaggi hen juuɗe amen sappo saabu on saaha somin pewdi min jaa ko doɗel min jaa hayre min jaa kala duggere amen jeeya on waktu ko darankoɓe gaddata ɗo cengle mumen enen jeeyaɓe minen neɗɗo mo ganduɗa mo gonduɗa a yawata waddere kono ko liggoto min goni hen ko kuddigal ko yaw to min jiiti hen koye amen komin jahata ko ha juuti min naate birikaji ɗi min kalde joom birikaji en ɗi min kalde mabɓe prix pour somin jeeyiɓe joni ko min mbaɗi prix amen min jeeyiɓe haade men prix momin jeeyiɓe o yaade amen jeeyoy ɗum woɗɓe min jeeya tan ko kamɓe min jeeyaɓe ɓe jeeyata e nder jeere ha ñalawma hande minen min jaltata a jooɗo tan joomum nodduma téléphone maɗa ɓe sohli kadia birikaji ɗi mbaɗa ɗum jeewmi ɗum prix en gros e min jeeɓe ɗum pour en gros ɗum Allah ne waɗani men on sutoro hande Allah ne waɗi on sutoro oɗon jeeya prix en gros o tawde oɗon gandi kon diɗɗal holno liggortoɗon beele kala ko mbawɗon yeeyde jogi ɗon ko kees oɗon mbaɗa hen oɗon mofta walla ko on mbaɗat hen kalis moɗon son jeeyi on paari peccon bénéfice moɗon ko heddi ko moftan walla holno liggortoɗon eyo amin mofta hen kono ko ɓuuri hewde nde wonno doole ngala sa yi ɗum ɗo koye machine aji min joɓata min unoya cooda leɗɗe ko hen jeeya cooda mbusuji ko hen jeeya ko dañata hen ko heewani te kadi hande hen ɓesɓe ko tekkiɗen ko ne heewi guila e kewuji ha e hunde foof ɗum tagara somin dañi hen hunde ko ɓuuri hewde ko kam min mbatta ɗum koye koye men min keddore hoore kalis o ne doga eyyi ɗum kam mbeɗa andi ɗum ha ɗo machallah wadde laaɓi ha joni eɗen e émission meɗen Debbo Africa kono noon jeehen jeeɓen
publicité meɗen Fakop Sénégal garten. o ko nokku mawɗo to banggue peinture cinkalɗo e Sénégal. Fakop Sénégal addani on sifaji certuɗi to banggue peinture ngam cinkal galleji e nokkuji mon. Estico, yamanda, enduit, poussoir, pinceau jaaduɗo e jamanu taw fof koye prix mo tiiɗani. So tawi gonɗon koye maade kuɓeje mon ha e cinkal nokkuji mon ɓattoɗe Fakop Sénégal ɓerɗe moɗon ɓuuɓa. Amin jogui kala ko cohluɗon e fannu peinture nder e boowal. Amin paami oɗon jiiɗi ko yooɗi ko yoɓɓi ko yaadi e jamanu ko ɗum saabi min gaddani on Fakop Sénégal beele beltoɗon. jettoɗe min ko yaawi onon yiɗɓe sinkude koɗorɗe mon ngare cuɓaɗe ko yooɗi to Fakop Sénégal. Amin desani on toon fawru kala couleur ngare ko yaawi tawon min toon to VDN Sicap Mermoz. Amin kuccodiri e restaurant L'Endroit min goɗɗani juma o walla jokkodiron e ɗi numéro ji 76 630 60 walla 76 630 61 walla 77 904 69 81 walla mbaɗon 33 825 fixe 33 825 00 66. Fakop Sénégal ko nokku garɗo safrude caɗele kuɓeje mon kala liggotoɗo e kuɓeje walla e peinture wat ko yaawi jettoɗa min ɓerde ma ɓuuɓa. Fakop Sénégal woni un sponsor leader yewtere mon Debbo Africa. eyo bandiraɓe on jii publicité meɗen Fakop Sénégal woni no mbiɗen ni Fakop Sénégal noon woni to koye VDN Sicap Mermoz min goɗɗani juma Mermoz o emin kuccodiri e restaurant L'Endroit o so jiiɗi jokkodirde amin mbatton ko 76 mbaɗon 630 60 walla mbaɗon 76 630 61 walla mbaɗon orange o 77 904 69 81 walla mbaɗon fixe 33 825 00 66 ko ɗum woni tongode Fakop Sénégal. woni no mbimini e kala saaha so nani peinture way kono wutte way neɗɗo ni ko peinture sinkara galle ko peinture sikkara huɓere sa mawi huɓere ma hande yooɗi no wawi wayade foof aɗa wawi taw ko 8e étage sa peinture ani ɗum yooɗani yiide. wadde noon son jiiɗi peinture jooɗɗo mo ganduɗa ko jaatuɗo e jamanu taw ko peinture décoration guile nder hay boowal jokkodiri e amen e ɗeɗo tengode garon Fakop Sénégal min joni peinture jooɗɗo taw noon posuji moɗon julata so tawi oɗon jogui peinture o jahon peinture an o so tawi on ngala peinture o kadi mbaɗɗon kadi peinture o kadi peinture an o taw ko peinture qualité. ɗum noon en jarnima no fewi sponsor meɗen leader Fakop Sénégal mo Tidiani Bousso. eɗen garta ha joni e yewtere meɗen nen Mariame mbiɗa liggorgal muɗum weeɓani ko guila e leɗɗe hay ko way noon hay machine aji beele on ngala hande machine par ce que min foni andi hande wonko heewi ko ganduɗa hankkandi ko waɗa modernisé won machine aji goɗɗi ni hande ganduɗa ne mbawi finnude ɗeɗo cengle taw jomum tampani ene waɗa junggo walla ene nawa machine beele on ngala ɗiɗo machine aji ganduɗa pawɗo fenan ɗon ɗeɗo gueɗe. ɗin machine aji men ngala ɗum enen ndiɗo gawri somin coodidi en kewi sodde gawri cottandi min loota ɗum ha laaɓa min ƴeewa sala kaaƴe ndemiri ne heewi ko waɗata kaaƴe min liirani hende yoora min nawa machine aji peccira min mbaɗa tamaji min ceeɗa non ko noon min liggorto waɗon tamaji ceeɗon kono eɗen gandi ma raw gawri est ce que ko ñande fo heɓoro est ce que watta riptiri hen saahaji juuɗen hebde gawri no liggorɗon donc kon hebde ɗum kay sertata ɗum sertata sabu gawri saɗi ɗo ñanden ha ko ndar min coodoy ɗum jehon ha ndar soodode gawri ɗo joni ɗo gonɗen gawri ala ɗo e juuɗ sona hande ari machallah tottanam Habsatou micro ha joni woni no mbiɗen ni ko hen gonɗen caggal ɗeɗo cengle e ɗiɗo lacciri on ko kalɗon ɗo ko nebameji on kaali ɗo haala nebam murtode on kaali ɗo haala nebam somi jumani ko guerte de on kaali ɗo nebam hol goɗɗum burboki mbiɗon sabun burboki ala wona sabun nebam goɗɗam ɗam ñebedayi joni on ɗeɗo nebameji kanjene holno penirtonde a wawa jabade an woto wadde nen Mariame jaaboye ɗum an ɓuɗum wadde maîtrisé ko kalɗa ko nebam ɗam wonno min keɓirtuɗam tawi ko nebam murtoɗe ɗe somin keeɓi min keɓata ko galuɗe muccaɗe ha laaɓi taw ko galuɗe ko mucca murtoɗe ko mucca ha laaɓi heddi galuɗe ha heddi galuɗe
amen cooda ɗum e hoccooɗo min mbaɗa omo e wolde sel min lawƴa ɗum haa laaɓa min liira haa yora min jogii machine unoowo ɗum oɗon jogii machine gunoowo eyo so machine o unii ɗum condi cewndi ndi yaha baŋnge laalaɗe njaha baŋnge condi cewndi ndi min cuurtina ɗum min jogii machine presse min kamra ɗum eyi noon min liggortoo ɗum ɗum noon nebam fof hanti mo gaɗɗaɗam gadduɗa ko ɗon tan waawi rewde taw ko nebam gerte ɗam ɗoni ɗam ko gerte kembe ɗe so soodama ɗe mbuuji sere seeɗa ɗe mbese haa buri boɗeeɗi ɗi iwa ɗe une e machine kanje no unirta ni poɗɗe oɗon jogii machine mum eyi machine aji gonɗi e jeere en unata jaarongo machine min joɓat tan min umnana eyi so min joɓi min unana min ngara min cuurtina ɗum min mbaɗa ɗum e machine kamawo o kadi hamana amen ɗam to nebam noon kettuɗam to dulle ngela tosil daso ɓe mbawi ɗum bellade o ɗam ɗo nebam waktu nde men pewɗi ɗo nebam ɗam min nawa ɗo ɗo wiyete biogas Dakar nder radio Dunia nawama ha ɗon e naane noon ko ɗam ɗo nebam ɓe mbi ɗam nebam murtoɗe ɗam ɗo soɓe keeɓi litere mum ɓe cooda ɗum ko ujunnaji sappo nebam murtoɗe e litere goto ko ujunnaji sappo eyi mbiɗa haldanno e mum hay wonɓe Canada kono dañde amen ɗam koko hitti pour dañon hen litre goto pour min dañi hen litere goto koko hitti kono ɗiɗo duuɓi amen ndewindo ɗum amen mbatti dañde hen ko foti ni murtoɗe ɗam murtoɗe ɗum sabu ngel ɗo bulle so ngel heewi mbiɗa wawi ngel yeeyde 600 mbiɗa wawi yeeyde ngel 500 kono kaɓirɗe ɗe min dañani ala ɗo min gullitaki ala ɗo min ƴeyani woodi kono min dañani waddanno amen ɗum ko waaji goto no jeeya ɗo e tareji kono woni Canada woni Amérique o yii nebam ɗam ne yeeron cogguji ɗiɗon o ari mbo yiilo haw yiiti amen hen o walli amen hemen mbatti dañde ɗam ɗum kono ɗam koko rewe safar ɗam rewani en safar fitti ɗum ko fitti ɗam ko rewe safar ɗam nebam kanjam ko ɗam cuurtinaɗam ɗam hama sa ƴeewi ɗam ɗum ko ɗam loppaɗam yimɓe ɓe fof loppa ha yaafi waɗa e machine o hama mbawa dañde o ɗo seeɗa kono kamɓe mbiyatma ko soɓe keeɓi litere o ɓe mbawi ɗum sodde ujunnaji sappo ɗam ɗo nde min nawi ɗum toon min nawi ɗam ko Mermoz lako mbiɗa jogui ɗo hay numéro uji mabɓe ɓe coodi litere o ko ujunnaji 2 e 400 kono ɓe mbi ko ɗam ɗo ɓe ɓurno yidde joni ɗam ɗo murtoɗe ɗam ko tagui pour keɓon hen 1 litre en satti beele wondi ko murtoɗe ɗe goni kon keɓata ko heewi walla wondi ko alay saago dañon machine bawɗo ɓiɗan ɗon ha bawan heɓde quantité diwdi noon ɗam ɗo ko heeɓi ko ɗama tan ne wawi heɓde ɗam ɗo kono koko hamata ɗum ko woni koɓe ngala machine o woni ko machine woni koɓe ngala mi yiya tiktok machine mum koye kuura ɓen cengata ɗum kuura hamata ɗum enen noon min dañani ɗen kaɓir eyi oɗon machine hande so tawi Allah waɗi laamu ngu totti on machine wadde hande oɗon poti wawde liggade ɗum par ce que oɗon gandi hono liggorte son keeɓi machine o tan déjà oɗon gandi nebam ɗam no heɓorto somin keeɓi tan amen gandi no heɓorto hebde nde woni caɗele ɗe te kadi oɗon jogui parɓe pour kala ko mbawɗon finude hen en mbawi sodde jamma e ñalaw minen hay so ɗum ɗo komin peedu ko somin deƴƴani tan sodoɓe ɗum garat tournisel ne cooda amen nelane ɗo ha Dakar ha ko nandi hen ha ko nandi hen pour yiɗɓe ɗum ne cooda e ñanden debbo goto ɗanni yanke kanko addanno amen oɗo usine ngo uddirani sankima ɗe ɗo balɗe kono hay so woni caggal leydi ko ɗama ñama min mbawi andude nebam murtoɗo ɗam holko ɗam nafata holko senduɗam e nebameje keddiɗe ha yimɓe mbawi yobde hen ɗiɗo prix ji kadi ha sattiri ni eɗen gandi ko heewe nebameje ene ñama ɗum taw koye ƴiiƴam iwata ko heewe nebameje eɗen ñama ɗum taw ko nebameje iwɗe ƴiiƴam juuɗe ƴiiƴam eyyi saabu sa biri joni naggue a fendi a yonki kosam mo itti ndewɗa koye hunde wande ƴiiƴam kono sa ƴeewi ɗam ɗo nebam ko lekki hi wawi wurde tan koye ndiyam woni murtoɗe so yawti ɗum tan ko nebam guerte saabu eɗen gandi ɗo e Sénégal enen en ñama nebam guerte ko ɗum woni ɗo wadde so tawi en paami ko wiide nebam murtoɗe ala ko foti kono hebde ɗum nde satti ɗo wondi ɗo e Touba gorko ɗo wonno o waɗi nebam ɗam ɗo test
ɓe jeeya ko helkom kono tawi ɗam ɗo kanjam seeɓi kadi nebam olive ɓe moƴƴude nebam olive kañum foye moƴƴude ko oɗo kadi ɓuuri ɗum oɗo kadi ɓuuri moƴƴude sa yaltini ɗum e tiktok walla holliri ɗum on ma dañ ñamne kewɗe ma jam jaabima ɓe heɓa ma won haalduɓe ma machallah ɗum ko gandal sen gummima toon eɗen paye caabune caabune ɗe won mbiɗa ɗo caabune burɓokki ko burɓokki wiyetede kanji fof aɗa jogui kayitaji majjum min gaddani tan dewaɗe ha ko hen gueɗel fof ko nafata waɗa e nder kayit joni ndeɗo sabunde aɗa wawi andude holno penirto ɗum hol produit ji penirton ɗi ndeɗo sabunde woni ɗo ko burboofi burboofi wiyete eyyi burboofi ko lekki holki burboofi fuuranke fof ɓi fuuranke ne andi burboofi ko leɗɗe men saabu burboofi ko lekki layoɗi layata koye leydi layata koye ngabbat ngabbat eyyi so tawi layi ndungu sari ko nden ɗe ɓuuri wawde wurde kono hayso pawle gari ɗe paggete ene ɓufte sukaɓe enene fuuta fof fuuta woni fof burboofi nen toon te ko lekki gandaki burboofi kadi ne moƴƴe ɓandu ɓuutandu o abbe ɓuddi ko burboofi ne moƴƴi hen gueɗel ɗimmel guel namdiɗa kono nde fewdira mami wi mon kala sabunde nde joguiɗen walla nde kutortoɗen yo gandu hemenen hen hemenani hen heddi ko ganda lawol ngol mbawɗa rewde ha pewda produit o taw a dañani hen caɗele walla ɓe jeeyata ɓen taw heme o ɓurtani walla mankani eyyi saabu hunde fof waɗi huɓɓituma ɗi koko ɓetat sabunde nde ɗo hemenene mayre burboofi nene mayre ndiyam nene mayre ndiyam eyyi ɗum ko lorte nebam nene mayre nebam holɗam nebam diwlin nen hen nebam diwlin ɗam yimɓe defirte ene ñama ɗam ko ɗam ƴettoton peniron ɗum so tawi a yi caabune men guppirɗe ko nebameje diwlin men ɗo fewdirte caabune guppirɗe ɗe faami sabunde fof nebam nen hen sabunde fof hemenen hen min caale sabunde tan ko sabunde nde ganduɗa cooda sabunde taƴa ɗum pasna pewdira sabunde mbiya fewdi sabunde moƴƴani saabu produit jiɗa ko wuuɗi minen caabune men somin pewdo min pewdirta ɗum ko galas min pendal min peera wadde ɗum e safara won hen noon joni min jiiɓe taƴat caabune ɓe pasna ɓe mbadda hen duuli ɓe mbaɗa caabune minen kam min mbaɗani ɗen caabune te kala komin kolli mon ɗo amin jogui kayitaji min cettotoɗi ko lawol min dewi amin keeɓi ɗum mbawi andude sabunde holko tagui en ƴufa hol produit joni ɗe gueɗe tati ɗe mbaɗɗa hen ɗe foof diwlino e burbooki mo mbiɗa o e heme o holko tagui sabunde ne ƴufa holko ƴufnata ɗum ƴufnata ɗum ko produit ji dindinaɗi sinno joni wonano yejjude somi addi ɗo condi murtoɗe hunde ko fof kadi ko fewdira sabunde kadi murto kadi ɓuuri murtoɗe eyyi ɗe sabune ko cabune murtoɗe ko ɗeɗo goni burboofi cabune puddi ɗe min gaddani ɗum a faami tagar ɗum ne ƴufa ko heme ɗe kono heme ɗe wonko ɗe mbaddate so ɗum arani yahata sa waɗi ndiyam ɗam a waɗani keme yahata sa waɗi nebam ɗam a waɗani keme a waɗani ndiyam yahata wawa ƴufde alay saago ndendina leƴƴi ɗiɗi walla tati ɗi taw leñol hen fof aɗa andi dose mum taw hen leñol fof aɗa andi dose mum nden ɗe mbawata ƴufude te sabunde ne yiiɗa kadi so fewdama yo waɗe ɗe ɓuuɓi ha yoora nde kutorɗa ɗum tawde ka ɓuftorto eyyi ɗum kadi Allah jarama a jarama en pare nde ɗo sabunde men gari ndega e haade muɗum eɗen calmini ɗen juuro sababu tawnomo yettani sababu foof yettani Allah woni sababu ko tata Fatimata Seck debbo no jumdonde masinotoro so woni no sago men hande o jooɗo ɗo kono ko yummiraɗo woni mo wona coftuɗo eɗen ñaganoma Allah cellal nde duuso ɓooyata o salminama o juurama kono noon wadde en dewri ɗon en teddiniri oɗo émission dendagal rewɓe wonɓe ɓamtare rewɓe Fouta ɓe ganduɗa ko min oɗo Sady Dia ardi ɗum e taw noon sa tawi a nani ɓamtare rewɓe Fouta kañumne ko rewɓe dardiɓe waɓe no moɗon wonɓe to e Dakar on wonɓe hen noon Fouta tata Fatimata Seck en foof nan toon guila Fouta ha e Dakar guila Dagana ha Dembankani kono ala ko ummini ɗumen sona sababde daranade Foutankoɓe ɗum noon noon wadde en calmini dendagal ɓamtare rewɓe Foutankoɓe e kuuɓal tata Mariame ha joni koye ma goni ndeɗo sabunde mbiɗa ko nde sabunde murtode ndeɗone ko murtode holɗum koko penirɗon ɗum ndeɗo sabunde sa yinde hay wolɗugol ngol tan tawa ka ganduɗo lekki murtoyi ɗum adda couleur o addantuma ko condi mbimami ndi unama ndi condi hoojate sa koji nda siggi ha laaɓi tawa aɗa pawi
nebam ma aɗa pari heme ma mbaɗa no poɗɗa ni wadde ha gasa woni nde ɗo sabunde nebam murtode nen hen conde murtode kadi safe fewdirama kadi nen hen kañum e heme eyi kañum e heme wadde sen paami sabunde wawa fenede taw heme tawa o heme woni ko ƴufnata ɗum ko machallah laabi 8 heures eɗen mbiya bandiraɓe ɓe hankkandi eɗine seɓɓitinde yewtere men yama ko dokkaneɗon hojomuji kuuɓi tata Hafsatu micro o waɗa ko mbaynigu makko kanko andi ko yiɗi waynorade o wayno o arta mbaynoɗa mbaynoɗen gudden yewtere nde ha saaha goɗɗo Allah jarama on jarama kede Pindi TV Allah jarama on jarama min beltini moɗon ha no feewi min beltima kadi e garangal mum ɗo amen jetta Allah amen jetta moɗon amen jetta kadi mawɓe ardiɓe télé ɓe amen jetta hen kadi Haruna Moussa Dia min mbiyata ko leader am ɓeɗe woni e fedde makko wotere ardi ɗum ko Abou Djibi Sow ɗum noon ko weltare tan ñagono moɗon Allah balɗe juuɗe e battala moƴƴe yo Allah junduko moon ko ha yeeso minen noon komin rewɓe développement tan komin rewɓe développement tan yidde wallude ɓesguji amen e wallude joom galleji amen ko yidde tan ɓamtude kala komin dañi kadi min ndenda ɗum e joom galleji en e sukaɓe ɗum noon Allah jarama on jarama Allah jarama Allah jarama jarama tata Hafsatu garen ga nen Mariam hollo message mo mbatta lancé ko fata e ballal tawi won volontaire uji walla walloɓe association uji ko wayno moɗon woni pelle walla walloɓe won laamu hol hande ballal cohluɗon ngol ganduɗon so tawi on keeɓingal oɗon mbawi hande mawnide ɗeɗo golle ɗe mbatton ha ni diwto oɗon jeetan burkaji mon ha mbatton yeedu ɗum caggal leydi holko cohluɗon hande on ko wayno matériel walla ko wayno Allah jarama sañi onen de hande somin mbiyama min cuɓo min cuɓotoɗo ko masiŋaji kamoji nebam murtode saabu amen gandi mataw ko wasde yaade tan e yawtude kono mataw somin dañi ɗum debbo fof ko liggotono ma woppu liggo komin liggoto ko saabu eɗen jaɓɓa ngaalu men e leydi en ganda nafoore mum foti ko nafoore ha heewi woni hen ɗum kam ko ɗum gaddotomi suɓade komin dañi fof noon komin wallateɓe min gañani kono wallahi amen jiiɗi masiŋaji kamoji nebam murtode kamo nebam murtode amen jiiɗi ɗum no feewi caggal ɗum yettude Allah e nela ɗum min jetti Fatima Ayma oye mbara makko min jooɗi min jettimo min donimomo ko mawɗo moƴƴo ko tindinowo ko moƴƴo ko ballowo amen daari amen daɗode makko feera yomde o feera wiɗo tampi walla o haaɗi min jetti Allah e nela ɗum kadi min jetti moon ko noon arɓe ɓeɗo min ñaganima moon balɗe juɗɗe e battane mabɓe ko mbaɗa ɗon ko kadi min ñaguima Allah mbaɗa ko ronki o yo Allah wallu mon hen yo Allah ɓeydu mon hen yo Allah mawnin mon hen yo Allah sellin mon hen yo Allah sembin mon hen yo Allah bar rasulillahi Muhammad onon e julɗo kala juulowo dewo Allah jokkowo en ɗa ñaganima mon Allah moƴƴere noon e julɗo kala nder mon tan ko kadi mon Allah koyeme kadi mon Allah koyeme hanti ɗo mbawɗe mon defo en majjundirta saabu min mbeɗa heeɗo ɗeɗo télé keɗo ɗum ɗum koye portable mbeɗa heeɗo ɗum hay son invité sahaji yimɓe mbeɗa heeɗo feewi kayni eyyi Allah jarama noon on jarama Allah jarama nene Mariam yima Seydi Ndiaye en jetti Allah kadi en jetti yumiraɓe jooɗiɓe ɗo ɓe foof woni ko mbiyata ko si mi jooɗima tan ma o tottaɗo konngol kono gande ko kamɓe foof ndindi konngol ngol ɓe totti ɗum ɓeɗo ɗiɗo yo kalanɓe nde tawno so tawi ɓe kaali tan foof timmi aɗa haala Fatou Seck haala eyyi Fatou Seck mo mbiyata ko miñam komin ɓiɓɓe yumma kadi komin liggodiɓe guila e guese ha e fof ɓe jiiɗa amen ɗo hay ndema ka machallah min mbaɗa ɗum amen daari hen no feewi mi yetti Allah mi yettima mi yettimo saabu o darima hen no feewi o noddi kam guila suwa noddude mi o haalnimi ɗum nde o haali nde cikkiri mbimi min nde salimi e ley min gondino Fouta Dev min gondino e Fouta Dev Cilon enen gondi e jippude wotere ha min certi ɗo min mbatta hen tan ko on jarama o jarama Allah jokku balɗe kadi jokko o enɗa amin Allah jarama on jarama amin Allah jarama noon on jarama min calmini on min calmini dendagal jumanaɓe en beltinima kadi dendagal furankoɓe wadde noon eɗen mbiya kadi en jetti Allah en jetti jeggen en kabirɗe eɗen gandi ko en jeeteɗo e kala saaha écran ji eɗen jooɗi kono ko golle mon ɓuuri famdude kala ko feewi hen guila image hay son kamɓe hande jogini en kabirɗe ko mo ganduɗa min wiyatamo l'homme de
sans métier on woni Ali Samba Ndende Fall ko infographe ko caméraman ko fof kadi ko jaggal pindi tigui tawno galle pewde hen jodde hen de jumtude hen de teede hen fof kanko wadde non kanko gummiɗen gila Dakar hay Fouta machallah ɗen beltinima eɗen ñagonoma Allah moƴƴere balɗe juɗɗe battan moƴƴe kono noon tigui omo sawnidiri miñiraguel makko miñiraguel mum enen fof kadi ko mbiyanmi ko kanko wiyete presse ñeeño on woni journaliste meɗen gana o animateur meɗen gana o kalɗo beeleɗa nawama kono kadde hande hay kaɓirɗe caméra omo jaggani meɗen wadde kankon ɗo wela fof mo wawi yarude on woni Moussa Niang Gorko mo garli Allah jarama ɓe jarama ko ɗon dewrten calminen personnel pini kadi eɗen gandi kadi délégation meɗen o wonɓe jiyaka ɗo kono noon nane jeeye meɗen enen gardi ɗo e Kalidou Diadji o salminama kankone o jurnama Baba Modini ko noon kamɓe fof enen gummidi guila Dakar ha Fouta woni Baba Modi Ba joom holmo woni an wadde eɗen mbiya bandiraɓe foof on beltanama oɗon mbiye kala ko feewe yewtere nde ko Allah subhanahu wa taala o ko ngakki hen fof ko enen kono wonano ko ɓurani meɗen eɗen mbiya jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o yo jaam ɓolo tan duumen men Allah jarama on jarama COP Sénégal ko nokku garɗo safrude caɗele kuɓeje mon kala liggotoɗo e kuɓeje walla e peinture wat ko yawi jettoɗa min ɓerde ma ɓuuɓa FACOP Sénégal woni sponsor leader yewtere mon débat Africa